suratul fatiha surawol arandewol ha qur'anu ayaje magol 7 inde magol ho ama ibgue nokkure magol ha qur'anu gol do mari inde duudde nder maaje al-fatiha alhamdu ummul kitab sab'ul mathani dum yankinanki Allah e do'a suratul fatiha al-fatiha jiido al-fatiha omtirdum be inde Allah endowo kinnotodo be inde Allah huuba hinnayejo heera hinnayejo yettore wodani Allah jawmu tageefoji mobgal gettoje tabitani Allah jawmu tageefoji endowo kinnotodo huuba hinnayejo heera hinnayejo jeedo nyalde hiiteeki jawmu nyande warjiteeki dum an min dewata e dum an min gidi torto an tan min dewata e an tan min gidi torto handu to min datal ɓocingal datal ɓen ɓe anemini dow maɓɓe tana tikkanaɓe dow maɓɓe e na majjuɓe kinnotoɗo enɗirowo enɗam duumotoɗam tageefoji takle nyalde hiiteeki nyalde yimɓe kiitete ha yeeso tagowo nyalde Allah hiitoto yimɓe ngidi torto ɗaɓɓitirta yidaye ɗatal laawol ɓoocingal dartungal nemini moƴƴi